jeyaɗa? Ah, Guinée. Honto jooɗiɗa? France. On watta France? Ha, ko mi wonti golle woni no wadde étude kadi. Honno gollata? Commerce. On woni commerce? Ah? On woni commerce? No, commerce quoi, honno wona ɗum honno. Wona gollugol ɗumaji ɗin ni ko Carrefour ji ɗin. Wona gollugol ko supermarché, mana siɗa andi. Oɗo woni supermarché? Supermarché wona Lidl, Lidl. Mi famani. Lidl, Lidl. Wona gollugol supermarché. Ko sotta ñameteji ɗin ko boutique ɗuma ko. Marché? I. To marché? Supermarché, supermarché. Supermarket. Mi annda ɗum ko woni. Ah, no waɗi, andi ono Germany ton, no waɗa Lidl. Mi tampinte, miɗa andi. Ah. Aɗa selli? Ouais, ça va, alhamdulillah, angoy. On ɗum waɗata o flag Amérique? Ah? O ko flag Amérique? Fi on ɗum? Parce que famille am ɓuuɗi kon ko ton woni quoi. Jooni noon famille ma ko ton woni, ko ɗum addi ha waɗa flag, a waɗata flag Gambie ɓuri? Walla Burkina Faso? No, andi mala drapeau ɗum ɗo, you know. Mala drapeau ɗum ɗon on quoi, mala drapeau on no Gambie ma. Ala drapeau Gambie, hakkunde ma e Allah, mobile ma ala drapeau Gambie. Non, franchement, mi ala soɓe. Ango ka pullo on to. Kono ko ɗum woni yawol. Mo wi mobile mo ɗum ngel ala drapeau Gambie. Non. Ah, ka Gambian jo. Ah, ok, ande go mi, donc ka métis ka on no. Nene am ko Russian. Ah, Russia, ura. Kono signifie ura? Ura, oɗo woni ura? Chaque fois, bano, maintenant, ura, Russia. Ura, Russia. Russia. Mi annda ɗum ko woni. Souvent, là, en fait, la malgré ɓe on ɓe ton quoi, you know, chaque fois, tan e ma ɗum ko ɗum a fi guerre ji ɗin ɗo, maintenant, chaque fois, ura, Russia, waɗira ni. Mais madame, signification. Nenan ko Russia o jeyam. Babam woni Gambien. Ah, ok. Ko Germany no heɓaɗa? Non, min ko Amérique mi heɓa. Ah ouais? Ah, ça va, ça va, ça va. An noon to heɓaɗa? Non, min ko Guinée mi heɓa. Guinée. Guinée? Ya. Onon mari nayi? Bawoy ko village, ko Fouta. Mari nayi, mari nayi, mais mari ɗum a on ɗo. Ah. Fado goɗɗo wiɗo yo miɗa andi Vladimir Putin. Ayi Vladimir Putin he nene am ko famille gooto. Taw hulɓi nangoy. Soɓe. Ah ouais? Eyi. Ah, oh, chapeau. Mama am debbo. Eh? Chapeau, chapeau, no foori, no foori. Mama am debbo. E nene Vladimir Putin wonduno classe gooto. Best friends. Really? Yeah. Oh. Kala émission mum. Andi noon min ko min woni aro corrige toutes les missions. Ɓen noon si a waɗi, sa sikki a corrige ɗo émission goɗɗo, émission ji ma ɗi goɗɗo no yaade corrige ma toon. Immi ɗo yo aru. Awa, immi, mo immiɗa ɗo kadi wona fait partie émission ji makko. Si, c'est ça. Là où on arrange notre petit pain, c'est sur ça tu veux jouer. Ko jeejo noon. Kono jeejatama e ɗum. Ɓen noon ay ni se an ɗo woɗɗondira. 4 heures, 4 heures. Si mi immi ɗo e 23 heures, de 2, non, 3 heures haray la Nice. Ouais. Allez se blesser là-bas. Non, voilà ma explique ande. Fi a faamu moƴƴa. Oui. Immi ɗo yo ar conteste lan ka live ji am. Ye. He min no welammi. O ɗi ñooñaaji kadi no welammi. Sisi tata o wasi annda lan ko. Non, ɗum ɗon en neeɓindiri kono tigi tigi ñamande nduuɗi entre men kadi kamba 100 euro fi aadi. Sista, min ñande mi yoɓu maadi laakara, ɗa jaɓi ɗum heɓoya hara nden ñande ngiɗa sattira ndiyam. Ɓe ɗuytana lam baraji ɗin fiya heɓu goble tew ndiya yara. Non, kono parce que ɓayna ko fenen fenen galère on no naati mawɗo lam fala sodde ɗo tissage. To andi fi décembre on ku. Fonden, fonden, mi anda e joni si da galère. Wallahi a galère. Si mi galère mi adi na fala ma biri. Wa o kere ɓay tuma Allah. Ɗuɗama alangol mi ɗum annaki. Ɗum na galère. Ça c'est. O sama e joni abba mi falja mi naɓana ma ɗon ribbu ngan kum falja. Andi si da galère, kon to mi andirta daga galère, ara da pooɗi sok kalayoji. Nde da musude. On mbiyo. Oɗo wo men jommilira, donc mi naɓan mo ɗon ribban o, mi anda si ma. On mbiyo mi naɓan. Ouais, ouais, je t'écoute. Mi naɓane ribban o. Vas-y, yaddu. Non, ɗum no woodi. Wero no woodi ka. Non, mi ala wero, abo mi naɓane nickel ngan ku. Vas-y, vas-y. Fais un coucou, vite fait, lam fala sodde ɗo. Perruque ɗo 500 euros. Ene gra, an kadi ko ɗi Jël fa Allah. Irtagoje de. Lam fala ɗon, un petit 1000 euros. Bon, ça c'est rien ça. A waɗu 4000. Non, wonen taw ka 1000 euros. Ah? Wonen taw ka 1000 euros. Addu ribban. Oɗo woni arde jombugol lan karten. Karten. Ko ɗo woni arde jombugol ɗo. O si jombi ma weelete. Accu ka tawandiran e kartel. Lan la yettude mo nane mo ala lan Ay mo waɗi ɗo eroji ɗi. Ay si mo mari ɗi a yiyata ɗi. O hokkata. Ɓe Kan kadi ɓe na ko fenende. Na hande ko mi andi mo ɗo. Est-ce que ça fait pas, ça fait un an? Pas du tout. Jamais de la vie, frère, tu viens de me connaître. Ça fait combien de temps? Bah, ça fait 3 mois. Non, plus. Non, ça fait 3 mois. Ah, joni a ennero makko mi yaali ko rewa e ɗo toon na, c'est on bio qui te sali. Wata bon kan, évitant. Ay, ay, innugol ɗon joni, bon, sisita, ɓaya waɗe live, po mi addan ɗon liyo. Inni mo joni, ɗi tawi taw mo weli, o naɓe, so naɓima ɗon, dika. E landi kartel si mo andi 610. Yeeso jama o fo, so Fuɗɗoto naɓima joni expliquande ma histoire ji makko ko wujjayno So baali. Naɓanima liyo, wallahi, Ɓenori, ɓenori no yiɗi rediffusion ji makko wujjata nayi e baali. Ko min gujjo, kono oɗo men wela. O kam de wela ɓayna kom fenane. O wela de. O wela de ɗum ɗon ɓayna kom fenane. Yo ardi e vidéo ndaras ko boss. Ɗum ɗon o jaɓata ɗum ɗon de kadi. O jaɓa miɗo ɗo. O Kiran go on bo. Jokke men en mbete worɓe yalta e ɓen vidéo. E kartel, on to trottinette ma woni. Sa ndaari o nini grand e a remoyay woni mooti. A remude ka nini ka fakkeje toy ɗo min na ɗo ɗo mari yero. Yalti. O yaltinta min ma ko neeɓu ɗon haalde ɗo. Yalan kartel ko Nice mi woni e. Ah, joni noon mbay ko Nice wonɗa. Nini ko honto mi woni ɗo e Nice. An, an. Non, mi yaali mo ko joni hollan. Ene ɗo joni ara entre ko baara Allah. Na Jean Jaurès ni ka ko Liberté. Honno? Jean Jaurès ni. Non. Non. Attends, attends. Anditi grand. Ah, mi anditi, mi anditi. Ko parti on toni. Ko Liberté ni. A Liberté ni de. Ma ko Liberté, a yaaldu ma o. On nun si mi yaali. On joɗɗini lan ɗo 17 heures yoni mi defaali. Ɗum kadi je connais pas mon histoire de. Yo defa futti ñama walla wona ciili. No futti mi defata futti on de. Wonna ko ɗum falɗa mi commandana ma. A commandana e lam. Vas-y. Je vais prendre des gratins de pommes de terre. Ok, et quoi d'autre? En entrée, je vais prendre du saumon. Avec ceci? Vous voulez quoi en dessert, madame? Je prends pas beaucoup de dessert, moi, franchement. Je m'en fous.